Sport Guinée, ko mbo jogii Sport Guinée? Sport Guinée on, ko mbo jogii mo actuellement? Ni. Ah. Non, mi anndaa ni. Ah, Anthony Souaré, wonaa pullo, mo Mali Yembere. Anthony, si, si, ko ɗum. Voilà. Awa a yii honno wiyantee lan, manigance ji wonɗi ko affaire de sport, tout ça honno wiyantee lan koye junngo Anthony rewrata. D'accord. Ko ɗum waɗi naane honno wiyantee lan, Trump woli ɗo inni fulɓe no ko système toon, ɓe anndirta, ɓe yiɗa leñol men ngol, ko ɓen ɓuri en warde. Goonga. Kamɓe de. A faami? Ko ɗum waɗi on côté ɗon grand, wota woɗɗo, on côté ɗon wallinirto yawten e woka. Ko ɗum ɗon ɓuri jogaade important quoi. Bon, Booba, sasinde ma no jooɗi. Ya, ɗum nani. Masi, na wadde an mani, na yaade ƴettoya pay koy koy. Ah, no, no, no. This, you know, so this time we nickname from Kendrick Lamar, you know? Ah, no, no, no. Ari ka. Ah, no, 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 no. Ari ka. Ari ka. No, that's not true, bro. Ɓe wara e woni yimɓe men ɓe. Ene ka si en heɓini ɓe, ɓi, ɓe wacce wargol en tuma noon en ƴette laamu e junngo maɓɓe. A ndaar tun kala debbo pullo seediɗaaɗo ɓe yaade jomma mo. Har ɓe jomma ɓe jombaaka ɓe. Ko ɗon wowlitirto hoore mon nden. An a willoto tun ko yaasi kamɓe ɓe yaa ɓe hocca, ɓe adda ko suudu. Hiɓe anndi ko leydi ko gooto yalta e nder ɗo. Ma won en gangsta e rewɓe maɓɓe ɓe kamɓe kadi. Sa yehi région ji Fouta Djalo ɗin, sous-préfet, e médecin ɓe ɓen, e enseignant ɓe, maninkaaɓe arooɓe. Satti ko naɓugol tun goro. Ay ko anndirɗa ko bandiɓe, ɓe ara e Fuuta ko meɗen. Nana e ɓe nama bappa kaw baba haa ɓe heɓa ko ɓe faala e maa kon. Si ɓe yehi, ɓe dampira ma koyngal nanal ngal. Andi problème, andi problème o. Siɗa wawi yawdude yimɓe, ndaari ɗon, siɗa wawi. Ɗon mi yalti, mi yalti. Ok, ok, la ndaarde nan. Ndaari, ndaari sa ƴewre. Mi wiwno debbo go, wallahi mi wiwno debbo o pullo go no wulla, hakkunde ñalla. Kanko e maninkaajo ko ɓe hari hay fusi ala, gooto e wonaali oya. Min ma ɓe woni ɗon non, ɓe woni ɗon non, ɓe woni ɗon non, haa o heɓini mo ɓikkoy tatoy. O ari non omo jooɗi himo. Maninkaajo on non ɓay faalama tiirugol ko wa mum on. O ƴetti ɓe mbi e fof maɓɓe. O naɓiri ɓe Maali. Oya debbo ini o naɓata ɓe Maali. Wo a o ɓe seeday. O ƴetti debbo on o yeeyo famille o e fof o naɓi ka police. Yabi. Fituno e nder aɓe ɓe. Andi problème gootum e avocat, e Mamadou, e. On to yiyata ɗo worɓe fulɓe yaha haa ɗo e Sigiri, Kankan, ɓe duwano yeɓinde, an, a faami, ɓe jiiɗina ɓe ton quoi, a faami, hara nayi nugol ko ƴettugol debbo pullo ittama Fuuta addama. Hey, I have question. Grand G, I have question. Yeah, what, a waɗay question ma, mela yaade ni, ni ƴettigo pay koy koy, mais wowlu, a ƴettima. Oh, okay. Min question an ko fiyon non. Ko honno, like, reason why, the first reason why ɓe woni jombede ɓe fulɓe sikkude. Mbani nga. Nanari. Min ni. Ɓe ɓaleeɓe, ko honno ɓe jombide ɓe fulɓe ɓen, ko reason why, ko honno ɓe jombide fulɓe ɓen, ko reason fe ɓe jombide fulɓe. Ok, yo Allah waɗu barke e ma, mbaɗa jaabike. Ɓe heɓinde ɓe ɓay ɓe anndi ɓe warde en. Jooni si ɓe wari en, si en inne en yottoto e wata warde ɓiɓɓe niraaɓe, banndiraaɓe men ɓe. Kawraaɓe ko, ouais. Ɓe wata warde, an a wata warde ɓiɗɗo jaaja ma ka, ma ɓiɗɗo miñiraawo ma. Yeah. To, ko ɗon ɓe jogii en, ɓe warde fulɓe ɓen tigi, tigi, tigi. Jooni noon, an si tawi banndiraawo ma jombaama e maɓɓe, a yahata fellaaɓe. Way. Jooni noon, si an a heɓinii ɓe, ɓe heɓiniima, anndi ɓe, ɓe warata ɓiɓɓe jaaja ma ɓen. Ko fulɓe ɓen tigi tigi finkaari ndin anndi. Mais fulɓe jilluɓe ɓen, hay nde wootere goɗɗo yanaali e leydi. Jooni noon, so a yaha jombii ɓe, ɓiɗɗo ma ko maninka neene, ɓe waawata warde on noon. Maninkaajo tigi révolta e warii ɓiɗɗo jaaja on ka. Ɓe faala kadi ara ɓiɓɓe maɓɓe no laɓa, faami ŋari kin. A fi ŋari kin. Maninka, so a fotti e debbo maninkaajo laɓaaɗo gooto, no ɓuri rewɓe fulɓe 100 laɓeede. Iɓe laɓa kamɓe tigi tigi. Woni frère ɓe ɗuuɗa, ɓe waɗi naturel trop. Ɓe laɓa. Mister Bobo, problème o tigi tigi. An a warata debbo yiɗo maasi, no heɓani maninkaajo, a warata ɓiɓɓe on ka. Non, mi warta. A wata warde debbo yiɗo laɓe, no heɓani maninkaajo ka. Non. On genre ɗo woni ɓe dogi nde. Jooni noon si tawi debbo no heɓi masanta, o ari o heɓi maasi, est-ce que ɓe maasi, ɓe masanta ɓe waray on ɓiɗɗo? Ɓe warata. Ko on technique ɗo waɗen gollitirde. Ɓe reedina reedine, ɓe jonnita jonnite. Ere ɗen timmi. Wallahi. Ok. Awa sabu ɗum frère nani. Ko on genre ɗon. Kala jiɗuɗo kamɓe ɓe woni prêt. Iɓe yaatu naada ka inbox iɓe winda. Non, wallahi ko grand ko woni ko gonga makko nan, wallahi. Hakkunde ngalla. Kala gore seddande ɓe naati ka privé makko ɓe winda ton. Yo ɓe yimɓe ko laba. Ayno problème enen won, ay ɗum ɗo woni enen. Ngalla. Kala gore seddande ɓe naati ka privé makko ɓe winda ton. Yo ɓe yimɓe ko laba. Ayno problème enen won, ay ɗum ɗo woni enen. Haqqil men ki, kala debbo seediɗaaɗo en faalaaka. E ko ɓelle maninkaajo on e soso joni jombuɗe. Jooni noon, enen kadi ɗaɓɓe rewɓe maɓɓe seedidaaɓe jombe ɓe heɓinen ɓen ɗon. Ɓe suusata tappugol, because si ari e gere tigi tigi, ila hooli maninkaajo ata beppinde pullo. Ko ko mi hooli. Ɓe wata. Mais holto ɓe waawi en, ɓiɓɓe men warete ɓe fof ɓe wonara ko Jallo nene ma baba ba. A faami? Jooni noon, musto tigi, debbo alaa lagine mo musto kamara faala mo nunnantam. Ko ɗum o jombani pullo. Goo fii musique makko yo marsu, ɗiɗi fii si e pullo e ɗiɗi ko ɗiɗi kanko o daɗay. Kono nden hoore gollitiri to, jooni ɗaɓɓite rewɓe maɓɓe ɓe. Gonga ma ko to Alpha Ousmane. Ouais, voilà, gonga ma ko to Alpha Ousmane. Ɗum ɗo exemple très frappant. Musto. Musto haylike, haylike, a tawi ko debbo pullo on ƴettude. Non, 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 non. Gonga ma ko to. Wallahi, min ma ɓe jogi haa ma hay ɓe frère. Ndaaru tungoy. Ɓe hawja kamɓe, min ma ɓe ukke privé. Kala gore ɓe hino exemple on. Jalga woɗɗiti. Ko exemple on grand on addi ɗo. Moustapha. Moustapha heɓata kadi, sa heɓata ka yewndara, sa heɓata on bimbi. Sa heɓata on bimbi. Non, non, ay hoorejo amen goy e affaire coordination rewɓe maɓɓe, juuɗe maɓɓe fof ko maninka joom ɗum ɗum. A faami? Wallahi. Ay mawɓe ɓen. Si a heɓata on bimbi. Métissage on bona, mais ko ɗum debbo maninka, ko ɗum debbo maninkaajo poosi ñanden, ko ɗum debbo maninkaajo ñanden poosi, gorko maninkaajo. O haalni mo inni wo ene. Ko on ɗum onon ko mara ɗo mbuuɗi. Ndaar tungoy, jamais maninkaajo no jomba debbo pullo, hara o jogitaaki ɗe. Kaka o heɓi ɗon. Wo on, ko tuma heɓuɗo wo, yahon jombon fulɓe ɓen. Si on ala, ko menen rewɓe maninka ɓen jomboto. Enen on jombodirta. Ko non woni point maɓɓe on. Ñande ɓe heɓi mbuuɗi wo, sa yahi kadi a ndaari ton mon frère. Ɓe rewɓe men sa yawno ndaarɗa mon frère ka ɓe woni. Ko defugol tun heɓi defe. Ɓe oyay maninkaajo gorko maninkaajo no mooɓa famille mum on fop adda ka on debbo. Ko kanko tun defata. O defa yaa waawa buɓɓa wi. Ñallal ngal fof ko defa. Ko ɗum waɗi sa ndaari kadi si Gonga ma mon frère, min ɗo mi yon exemple ɗo Zérékoré. Maninkaajo so hutori wurere nden koto ne, wurere nden fota e kunta ɗum ɗo. Illa wallahi, si ɓe debbinde ɗo min ma 18 personnes ñaamay. E soƴƴaari. Ɗum kadi noon ko soƴƴaari nden kiikiɗe kadi hiraande kadi yara. So deppi wurere nden min ma. Mo mari ɓikkun, paykun no toon armi ko mi arayno ɗon voyage. No inne Fawlan, ɓiɗɗo makko, Fawlan. Min ma ɓe jombo ma ɓe ɓoynirte o mbabba koy. A defay haa tigi ngalla. Tigi le. A defay haa waawa mbabba. Otti, otti woni. Otti hi'i saron ko. Otti hi'i saron. Si mani gaɓɓe jombi ma min ma a defay dey. A defay. O mooɓay famille on fof wartira mogo ma. O joɗɗina ɗon. O ina def. An ko a defugol tun. Ko sa defi haa wa'i wa kulli. Ara ki, ara gonga ɓeya kadi hendondiron kadi. Ko ɗum woni golle ɗe. Eno yurmi. Wallahi billahi. Ko ɓe woni ɓe ɗaɓɓude. Gonga ɓe mula fiyata ma fi men. Parce que ko ɗum ɓe jokki. Ina haɓɓiti ɓe mula en. Ɗum ɓe wawata fof, ko ɗum a tun. Andi problème on. Ko manque, ayi, no satti noon e wala fi. Andi kamɓe noon rêve maɓɓe on de ko debbo pullo woni rêve maɓɓe en. Ko ɗo e sa ndaari, ɓe wata gérude pays, ɓe wata laamude pays, pays on avance. Ko affaire rewɓe tun woni ko hakkil maɓɓe. A faami, wolen. Ndaar wano a yi miila ndaarde ɗo hannde wano Sénégal, al falaka mantude tun Sénégal. Bo ko Macky Sall waɗi e nder Sénégal kon, ko mi yiyata Sénégal fendo ɓe jogi train, métro, wano Europe. Hein? Enen ko enen atti yeɓude indépendance. Sénégal sanji, Macky Sall o sanji Sénégal dey. No, a wata grand, a wata comparé ɗen to de. La Guinée e Sénégal. Enen noon kadi sa ndaari Macky Sall ko pullo. Ko ɗum waɗi min ma ɓe ko ɓe la pays ɗin ko ɓe laami ɗon fof, ndaar pays ɗin fof. Fus alaa toon. Sina Mali ma Burkina, bro. Ɓe wata avance le pays en. Hay ɗon kadi, hondo ɓeyata. Kala ka yewɗa ɗo tawɗa pays no évolue. A tawa e pullo no nder ton. Tawa. A tawa e pullo no nder ton. No, leydi yahata sans pullo. A wul yahata? Ndaaru siɗa faala mon frère a jinday ɗo ha bimbi, a jinday ɗi pays ji foppu, a tawa e tetton ɗo, hay si tawi o ala nder, a nder ɗum on. A tawa e pullo no nder ton. Ma ɓe warama, ma ɓe hendo ɗum on. Ko ɗum ɗum. Hay sécurité leydi grand, so timma, il faut waɗa pullo, o jogo sécurité pays o. Wallahi. Eyi, mi Ça fait sa ndaari honno wiyante la Burkina honno ko timmata ni honno wiyante 12 ans iɓe haɓa affaire terroriste no? Ouais, ouais, 12 ans. An, kono honno wiya ko ɓe ha ɓe taƴi, ɓe tawi taƴi tokkata ko honno wiyan Traoré ko hombo waɗi nommé honno wiyante la chef d'état-major o wona Moussa Diallo. Ouais, pullo, ouais. Ah, général Moussa Diallo honno on fo yi ko opération mo waɗi dans 3 mois nder Burkina o. Ouais, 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 ouais. Village ji wannoɗi disparu pendant 10 ans fof o récupéri. Ayi, ayi. Instant en ni noon kadi sa ndaari kadi noon sa yi honno wiyante lan honno oya honno wiyante lan o inni honno wiyante lan politicien ɓe ɓen woto hay gooto miijo élection waɗa e Burkina tant que pays on waɗa stable sa ndaari ɗum ɗon kadi, hein? Ko ha pays on deƴƴita actuellement kanko kadi ko faala honno wiyante lan kanko onno Traoré. So accitay laamu ngu, yiɗa andi ko mbo faala ngu jonnude encore? Han? Ko pullo honno wiyante lan pour pays on waɗa stable. Hombo? Kanko Traoré. Ah, Traoré, ok, ok, ok. A faami? Iɗa andi ko honno wiyante, iɗa andi ɓe jogi honno wiyante lan jeune opposant jo panafricaniste, fof no andi mo honno wiyante lan. 2015 ko kanko arno deuxième tour, fof no andi mo, n'est-ce pas? Ouais, ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. Il s'appelle Tahirou Barry. On depuis honno wiyante lan ɓe ari ko pouvoir. Andi hay goto nanali mo, instant ni mo waɗi disparu, imo jokki haaju makko, imo deƴƴi. Ouais, ouais, ouais. So tawi ko cuucal reedu honno wiyante lan, ko ɗuma ko opposagol honno wiyante lan, min mi yaalɗo honno wiyante lan, opposotoɓe, politicien ɓe fulɓe ɓe, suusuɗo reedu hewti on. On safe honno wiyante lan, vraiment ko suusi reedu, o yaw ha concol ngol tuubako moƴƴini sa o ɓornata ko, ayi ko o coton moƴƴinteɗo Burkina, ko ɗum ɗon o ɓornoto. Safe honno wiyante lan, ko waɗugol feere, ko moƴƴinte ko pays makko, ko yiɗa pays makko, yiɗa peuple makko. Andi problème, Mamadou, sabu mi andi ko fii wano enen Lagine ko fiyon ɗum takkani en, yo pullo laamu wano Sellu en, Sellu ko forestier jo, ko sosojo, ko maninkajo laamino. Non, bien sûr. No, no, andi ko fiyon lawolɓe ɗum, hande, hande, andi kon ɗum lamminta mo. Hande, hande, hande ko siɓɓe makko kadi wonde combattude mo goy. Andi kon ɗum lamminta mo grand. Siɓɓe makko, oui. Wallahi. Andi, ana, a yino murandu honno wiyante kanko ko musiɓɓe, enen musiɓɓe makko ɓe woni yiɗamo, ko enen woni haalantamo gonga, ko enen yatta e makko. O sikka eɗen yiɗi mo hara en ɗaynay mo woni. Hara en ɗaynay, walla hara en ɗaynay mo woni. Iɗen jooɗo ko gonga woni ala toon, gonga woni ala toon. Noko meɗen enen jeunesse on, noko mawɓe worɓe, noko mawɓe rewɓe. Gonga woni ala e leñol men ngol grand. Ko forestier jo ma ko sosojo maninkajo on Sellu. Ɓe heɓata opposant wano Sellu en. Ça fait sa ndaari hande on no wiyante lan grand, grand. Pulal, ah? Ɗum wona gouvernement duwa wadde nommé ɗum Guinée. Hande ko enen fulɓe ɓe ndarata honno wiyante lan mo jogiɗen hoolare muɗum mawɗo moko baajo joɗɗinen mo, n'est-ce pas? Ouais. Ah, ça fait affaire honno, affaire leñol, ɗum ɗon politique ala toon. Fof no andi ɗum ɗon. Kono kala ko yawɗa ha politique naati toon, affaire ɗuma ala toon, affaire gonga ala toon, affaire ko laaɓi ala toon. No, gonga oɗo inni kon, si tawi no ara ko ɗumani, no hanno gonga ɓe ara ko maninkajo wonno ɗo. Ara, a yi goy, ndaaru, ka Sellu wonɗo non, hara ko maninkajo wonno ɗon. Ma hara ko sosojo wonno ɗon, gonga ko inni kon, hanno Sellu laamotono. Ndaar tun goy. Ɓe yehi ɓe wallini ɗiya politicien ji fop majji. Ɓe wallini Sidiya en fop, waalike ɗaanike, aynay ma, goonga ɓe a ɓuuɓino dok. Ɓay sa jooni noon ko ndaari, Sellu lutti. Sa ndaari ko Sellu tu wawi yaade ɗo Basse-Côte, yimɓe yalta quoi, ɓe ara ɓe Jooni noon enen kadi ɓay ko en naafiqiiji en anndaa fus, hiɗen haɓɓiti kadi, ko fof ke waren oɗon kadi. Mahin tun, ñande deƴƴi goɗɗo si Ko piyu gootum, si Allah yiɗiima, bro, mo Allah yiɗi o ka ɗum Anndi hannde sa ƴetti exemple, Allah waɗi ɗum, bro. Sa ƴetti ma Pita. Sa ƴetti Pita, Labbe, ha? Gaawal, haa nawri Kundara, ha? Hannde so manifestation no waɗde, so waɗiino toon, a yiyataano wonde force de l'ordre no wara goɗɗo. Est-ce que hiɗa anndi ɗum? Ko sabu on ɗum waɗir, ko sabu on ɗum saa'i ɓe waɗira ɗum. Force de l'ordre ji wondi toon ɗin, honno wiya fulɓe ɓen a konta e ɓe ko maninka e ɗum a ɓuri heewde toon. Kono Fuuta Jaloo no ɓurani ɓe ko maɓɓe, safe ɓe anndi jammo ɓe heɓata Fuuta Jaloo e teddungal ngal, ɓe heɓata ɗum ko maɓɓe. Heɓata de. Ko combien de personnes maɓɓe affectete to yaha toon haa retraite, oblige o wona toon, on no wiya jibina toon fulɓe ɓe wona haalooɓe pulal, ko ɓe nanata no yetta Silla, Touré, Condé, a faamata woya e Jahaten e piiji waytayɗi noon. Jooni noon toujours ɓen ɓiɓɓe ɓen ko ɓen janfu, ɓen woni en janfaade. Andi ko ɓen woni janfaade. Gonga ko ɓe wolta. Ko ɓe woni janfaade safe, ɓe wondi e meɗen, ɓe daro ɓe nama no min ko mi pullo, musiɗɗo ma naatirɗo, yaltirɗo. Kono ko ɓe watta ley kon, no haaɗiri wa kaywal. Ɗum ɗo laɓaaka. Il faut grand, ayi honno, il faut udditen cerveau ji men ɗin, annden ko jokkuɗen. Woni enen worɓe ɓe, woni rewɓe, woni ɗuma. Ɗum ko gonga. Kono sa ndaari hannde honno wiyantela, min mi remarque en, min mi remarque en 100% men fulɓe Fuuta, sa ndaari honno leñol janano no ɓurani ɓe pullo musiɗɗo maɓɓe ha. Hey, ɓe kikala, ɓe kikala, ɓe maayi ɗum, ɓe maamu. Safe hannde ko enen tawata musiɗɗo men on no yara beere ko laawol, no buso ko laawol, jara mo wiya mo ko ɓi huɗaaɗo ha, kono so tawi ko kamɓe, o musiɗɗo maɓɓe on no wawi waade fof, ɓe ƴetta mo, ɓe naadita mo e leñol maɓɓe ngol. Ɓe anndi neɗɗo no jogii ɗuma honno wiyantela nafa janngo. Neɗɗo mo alaa nafa alaa. Maɗi ɗi, kono ɓe nata gasa bari ɗa anndi ɓe ɗon, kono ɓe nata ɓe kiikalaaɓe ɗa anndi ɓen kadi hari ko maamu joɗino. Ɗa anndi ko fulɓe ɓen janfinooɓe ɓen kiikalaaɓe kadi. Mi weggita innde maɓɓe, anndaaɓe moƴƴa. On boni, Alma Abubakar Biro. A, voilà, Alma Abubakar, ɓe, ay ka, ɓe jooɗi ɓe no janfike lan. On no, min on taarika ton, min on taarika ton, mi natta, safe si mi naati ton grand, a wolay ɗo, on no, on no wiyante lan, si mi naati on taarika ton, on ɗumanno ton, on no, mi haalay ko welata on. Safe, andi ko ɗon jam o fuɗɗi quoi. Wona mantagol, wona mantagol walla woola ko mettata yimɓe ɓen. Kono yette barijo janfotoɗo on ala, fof no andi ɗum ɗon Fuuta Jam. Sa yi maninka ɓen fulɓe ɓe ɓuri respectude ɓen ko yette bari ɓen naato e nder ndaron. Wa. A faami, safe ɓe andi ɓen ɓe ala caahaande. Ɓen kala ko ɓe ɗon no ɓe fewti ko ton, si ɓe nima no ko never. Ɗum ɗon fof no andi ɗum ɗon, a faami. Ko ɗum ɗon waɗi on no wiyante lan. A yi affaire ji ɗum ton grand, ɗum ɗon on tegay ɗum ɗon to wonen huunde wootere. Ɗum ɗon feƴƴi ko période maamaji ɗum on no maamiraaɓe men. Omar Bay, lan tawtima. Bo ɓen yette bari ɗum ko tan Almami Boubacar Biro en, na fendo o jeunesse ɗo. Eyyi. Fendo ko joguɗen kon, ko ɗuma quoi, bro. Ha joni, ha joni grand, honno wiyante lan? Andi ɓe na honno ɗuma, honno wiyante lan? Honno ɗuma, ɗuma honno wiya lasawol ɗuma jaabere. Ko Bawuri, Bawuri, Bawuri ko Jallo ka ko Bari. Ko Ba. Bawuri ko Ba. Bawuri on ko Ba, on miɗo andi mo, on ko nokku gootu men hoɗi, on wota wolnin inde on, on e Muttar Jallo en, ɓen ko ɗuma ɓe no, ɓen ko ƴakkoɓe ɗaɗi goo kono. Usmani Gawal. Ono wiyan Ousmane Gawal, Ousmane Gawal Jallo, on ɗon fof no andi mo, honno wiyante lan, on ɗon ala ko hikki. Sa ndaari ɗo, wallahi on no billahi, bili biliru. Sa ndaari ko dogi ɗo Sellu fof, ko Jallo. E so. No, ko ɓen ɗon annda dey, accu. Woɓɓe no nder to. No, ko ɓen ɗon de, on no wiyante lan, grand. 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 Ayi, on no wiyante lan, ayi, on no wiyante lan. Ayi, heewɓe, no wayi, sa ndaari, affaire on no wayi wa match Barça Real, Classico. Heewɓe no supporta Real sabu biiji ɗin. Wallahi. E trophée ɗi ɓe ƴettata ɗin, a faami? Ɓay Mody, ay Mody sori ɗo kadi ko. A faami? Min kam mi hunnogo, min mi yeyno débatji ɓen. Miɗo anndi ɓen tournay jooni. Ay Mody sori ɗo jam. A faami? Mi annda noon ko non woni. Ɗo, ayi, ma en tun. Kiikalaaje. Min ma en ronku haani. Ko kiikelaare nde yi'uɗaa o, ko intérêt tun heɓi intérêt. Fayda, he, Intérêt personnel. Intérêt personnel, nani. He, man, he, janfugol, alaa e affaire yettoore, bro. Si pullo on so janfa, o janfoto tun, bro. Hakkunde Allah. Non, billahi, non, mo yi'uɗaa o. Andi grand, janfa no e nder janfa. A faami? Janfa no e nder janfa. Sa ndaari honno wiyantee lan? Hein? Andi, andi grand honno wiyantee lan? Honno wiyantee lan? Ça fait sa ndaari ko heewi. Il faut waɗa ɗum ɗo so ɗum ɗo waawa wonde. Andi min ko honto mi feli Sellu. Ka ɓe landinomo ɗon gonga, ka ɓe landinomo ɗon. Honno ɓe nata? Si ɓe jonnitay mo laamu ngu ma innugol gonga ɓe ma si tawi gere waɗa e Lagine. Wallahi billahi hara ko min hakkunde Allah. Ko on saa'i puucondirayno ɗen. En puucondirayno e nder Lagine haa mo be annda oya. Wallahi. Haray no honno, haray no pays o wontino pays gooto. Hanno wontino ɗuma. Mais jama on fof ina Sellu jeejima. Woɓɓe naɓa vocal ji, woɓɓe jeeja Sellu. Haa wayri ni. Si on saa'i fatuno. Wallahi. Lagine goɗɗum waɗayno. Hakkunde Allah mo be jonnayno ya respect. Mais ɓe nemuni ɗon Sellu haa jooni ɓe, jooni ko ɓe woni yewde woni e grand, hikka de on no wiyante lan 2025 ɗo, sans ay faalaɗo fof ko woni pullo, woni maninka, faalaɗo fof yo haɓɓu bagage mum prépare o, jogiɗo baalum e be mo. Wallahi ɗum faala. Ça fait hikka on no wiyante, hikka ko ruuki waɗay toon, ko ɗiɗi wanta Guinée, ah? Hakkunde Allah. Goonga yalta toon. Andi problème o. Goonga yalta toon, sina ɗum on no wi Guinée coupa au deux, ou bien au trois. Ko woni dogude Soudan kon, ko ɗum dogata honno wiyante. Andi problème o. Honno wiyante ran, honno wiyante lan, paramilitaire honno e force spéciale. Fof no andi noon, buyno waɗi hakkil mum, force spéciale, c'est les armées, les prix ɗuma. Force spéciale ko formana ɗum pour terroriste ou bien banditiste. A faami? Ɓen wonaaɓe combattant comme andi ko yimɓe ɓen par rapport e soldat ji heddiɗi ɗi. Affaire o laamu ɗo, affaire o laamu ɗo, ko enen woni, ko enen, e wonaali prêt taw, surtout wona enen fulɓe ɓen, ɓay fiyon lawolde ɗum. Wallahi. E économie on, eɗen senditi, ok, 60% ma 65. Enen hannde, so ɗe wonno prêt fii laamugol, en paralysayno leydi ndin taw. Nayni ko waɗugol Vitti, vitti. Kono ɗum watta grand. Économique yaagal quoi, a faami? Fo ɗum andu. Bloka piiji ɗin fof, ƴetta buuɗi ma ɗin fof naɓa pays ji goo, bro. A faami? Dara, ɓe ñaamindira. Ko ɗum ɗon kadi ko enen wonani prêt, ɗen divisi taw. Waɗay tun parak. Non, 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 mahin tun. Yahay jooni hara ko affaire ma yeeyugol Lagine ma ɗuma. Taway ɗo aroya jooni hara ko maninkande kadi. Naaɗo ɓe combattude fii ɗum. A yaali o, ɓe combattude fii ɗum. A yaali actuellement. Tawoya hannde kadi ko maninka jogii fii bitikiiji ɗi Lagine. Daari wano hara hannde kadi ɓe softa e soodano ko ɓe ñaama. A yaali yiite no huɓɓa Madina. Mahin tun. Daari wano hankin en grand, hein? Ayi ɗum ɗon ko wolton ɗon kon honno wiyante lan waaji ɓen anndino ɗum. Ça fait ko grand Trump wolta kon toujours ɓe waɗa en filtré ko panel ji mere. Hein? Wallahi. Hankin ko hombo wonno Guinée wona Aliko Dangote. Ko on ɗum addi mo Guinée wona pour investissement. Voilà, mahin A faami, ha? Ko matière de ciment en, carburant en, ɗuma en, ko ɗum addi mo. Accord ji honno ɓe signi, accord ji honno wiyante lan. A faami? Affaire on honno wiyan dans 3 mois ɗo projet ji ɗin départ. Voilà, sa ndaari Jon noon sa ɓe waɗi ɗum ko ɓay ɓe anndi fulɓe ɓen jooni honno woodi ko ɓe eɓɓani pays on. Kono honno wiyante lan, Dangote kadi wona feetuɗo sa yimo investira e on pays, honno wiyante lan, a faami? Ça fait hannde ala pays ɓurɗo Guinée e sous-région on ɗo. Ko investisirete fof investirtama. Si tawi ko matière de minier, ala e ɗiya pays ji comme ko waɗi ko meɗen. A faami? Pétrole, même chose, goɗɗum e goɗɗum, même chose. Ko ɗum waɗi fof no dogande Guinée hannde. A faami? Dangote on noon ko Sa yonno wiyante lan, sa yonno waaji on no sacrifice, honno wiyante lan, no ɗaynindira e population on, kalluuji wonɗi e nder quartier ji Conakry ɗi meeɗaaka goudronede, mo profito, mo waɗa ɗi goudron. A faami? Mo waɗa ponji ko ɗaynugol, honno wiyante lan, population innocent on. Ko hen pour o heɓa ko faala kon. Ɗum no marsata. No, anndaama, jooɗaama, yewtaama, innaama ko pullo. Ɗum marsata, ça fait, sa yi honno wiyante lan, sa yi nduya bandiru to, no doga. E fof ɓe doginino, marɓe ɓe mbuuɗi hannde. Fof ɓe doginanooma. Hannde ko jogiiɗo bikiti o e fuma fuma oy. Fof ɓe doginanooma. Ko ɗum ɗon woni, o ardoto hankin, ko ɗum ɗon woni o annda, kono o yana e ko yana Nigeria. Ça fait ayi raffinerie makko mo udditi ɗo honno wiyante lan, c'est même pas honno wiyante lan, un an. Fof, on fof on yiimo, n'est-ce pas? O raffiniri hannde on no wiyante lan hay 10 000 barrière o e pétrole o heɓata par jour ko waɗa raffiniri, ça fait mo wulla gouvernement wonɗo ton on no koyensi mo. A faami, ha? Mo rondito juuɗe honno wiyante ko ɗum waɗi o wattuɗo ko ɗum fof woni profitade pour o ndaari o tawi ko Guinée jogii avenir. Il faut mi yaha mi ɓadoo ɗi bandiiji ɗo, mi ɗaynindira e maɓɓe, a faami? Mi waɗana ɓe ko ɓe faalaa ko, min kadi mi heɓa ko mi faalaa ko. Minuma, abbo tun. Minuma ɓe yahay ɗo haa goonga ɓe, tawi goonga ɓe. Non, an non, an non ko huunde wootere, duwaɗen salaade, ko ɗum non duwaɗen salaade. Ça fait janngo, janngo, ɗum non so continue, pays men on en perdoyay mo grand. Ça fait, e jogiiɓe men ɓe no dogude no yalta, ɓe addude investisseur ɓe étranger ɓe, ɓen noon jooni arooɓe étranger ko ɓe yahoyta haa jibina toon ɓiɓɓe mum, ɓiɓɓe ɓen wonoya Guinéen ɓe janngo, laamitoo kadi taaniraaɓe men, ɗum noon woten jaɓu ɗum ɗon. Wallahi. Mais naafiki mayde ko nde wootere garam, alaa maayo wuurita, mayɗo fof artata. Iɗen mari, iɗen mari, ko ɗaari koy si mi yi'ii goɗɗo no, si mi yi'ii neɗɗo no wengi Sellu no yenna, no wowla haala. Sellu a suusa reetu, Sellu, no, wallahi billahi. Hitaande hay goɗɗo no, hay si goɗɗo garan no ñaamude ɗo bimbi e kiikiiɗe. Hara ko ñaamoowo tun go bimbi e kiikiiɗe o ronkay. Goɗɗo no combattre goɗɗo, mi anndaa si ko 10 ans. Hiɗa hellondirde e goɗɗo. Baalje no yande e ma. Alpha Condé ko honno woni waɗaali? Ko honno woni o waɗaali Sellu? Jooni exemple on taw ka. Jooni on ono on anta goɗɗo ronkay. Avocat, avocat. Jooni ɓe inni Sellu tare. Jooni na Aliou Ba o, na imo ko kaso ni, ko honɗum ɓe waɗi? Voilà, ko honɗum ɓe waɗi, voilà. Ko honɗum ɓe waɗi? Kanko o waɗi exemple ka. Non, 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 anndi ɗo ko jama on woni puusude ɗo Sellu. Sellu yahu, yahu la Guinée. Yahu la Guinée. On kadi ko ɓe hendo ɓe ba'a mo ɗum tranquille. O deƴƴa. Non, Sellu, Sellu ɓe wawata mo sukude grand. Ɗum ɗon itte ɗum ɗon hakkil moɗon. Ça fait, grand, grand, ça fait sa yi honno wiyante lan Sellu. Honno, a yi honno wiyan Sellu, sa yi mo doginira ni, affaire ji makko actuellement, honno wiyante lan, imo efface pays men on, honno wona kulol walla wona affaire nange. Ça fait Sellu so wi cakko honno wiyante aéroport Gbessia, Sellu nangama, Conakry huɓɓay ko atoto huɓɓude ko nder Kankan, ko forêt ko maɓɓe to. So Arab, Guinée, Fouta Diallo ko men ga. Ko ɗum ɗo woni on anda. Ça fait sa yi honno wiyante lan, goɗɗi goo, goɗɗo no waɗa ɗi, mo andi ko woni waɗde, wona kulol walla wona ɗum ma gawa yaga. Libi suudu makko, tawnde makko fuu suwaɗaali, bro. A faami? No, grand, hay suudu. Mawɓe ɓen, si ɓe aroyi ɗon, ɓe nangay, ɓe lutta kadi fus. Ɓe nangata mo. Ee, awa. Ça fait, andi sa yi ɓe waɗiri on système ɗon. Ayi, sa yi ɓe waɗiri on système ɗon, ha? Ko pour ɓe wawata mo nangude. Il faut si ɓe andi si ɓe liɓi suudu makko ndun, o yalta, o dogay, o yalta. Ha? Ko sabu ɗum ɗon ɓe ɗumanni. Instant ni, so ƴettuno avion sa pour argol Guinée, avion ngol wa jippatano ko Guinée. Est-ce que hiɗa andi ɗum? Ɓe jaɓatano jippo Guinée. Ça fait ɓe andi hande so jippike conséquence waɗo Guinée o. Déjà, on wiyante lan, déjà, on wi, iɗon ɗumana, on iɗon yiwde, hono wiyante ko panel ji ɓe andirta, hono wiyante lan, c'est les militaires wonɓe ko armée Guinée, ardoɓe faux compte ji, faux inde, hara no wola faaleji muɗum, besoin ji mum, no convainca peuple o, noy nandare, menen ko onon joɗɗini men ɗo. Waay. Kono yoɓata men, menen ko onon men wondi hande e janngo, a faami? Ça fait oɗo ko woni waɗde ko menen men faalaka ɗum ɗon. Ça fait sa yi ɗum on oɗo yiɗana ndin ɓuttu janngo ɗum annaka. A iɗen yiwde ɗum fof ko woni dogude. Wallahi. Ɓe ardude compte ji maɓɓe, ɓe ardude compte ji maɓɓe. Ɗum fof no ɗum annade. Ça fait pays fof siko sago mum. Woni pullo, woni leñol goo, waɗa isbul grand. Pije jale. Imuran ɗum. Yo Allah wallu en tun. Enen ɗo. Wallahi. Kono on no wiyante lan grand, on no tampere luttataade, ko yiwɗon fof feƴƴayde grand. Yeah. Sikki goɗɗo goo jawi ɗo bari. Ko ɓe joni, ko ɗum ɗo feƴƴoyta joni ɗo gonga ɓeya. Ay ko, ay non ko ɗum mi jiɗi, ko ñande Sellu, ñande Sellu laami. Naafiki o e busi ara ɗo kadi nano ko Sellu, ko Sellu. Yiɗo, grand ko yiɗon fof feƴƴay. Ɗum ɗon kay. Hakku ala ko feƴƴata. Allah ɓe annda woni. Réseau. Réseau no bew ɗuman ɗo, no ɗuman naade. Eyi, grand jooni ko yaasini. Wona ɗi wonmo ko golle. Andi actuellement, Aliou Ba, ko 2 ans de prison ferme. Hein? Waajo on o faala organiser élection, organiser élection, o innima ko ndu lewru ɗo fa. On no Hombo Aliou Ba? Aliou Ba, te wawata taweede. Te nawɓe on innirano. Ɗum ɗon noon ko enen gonno wiyantelan, ko enen duwano salade ɗum honno wiyantelan, ɗuma andi grand, ayi leydi. Leydi sino hawta, honno en bokka leñol, wota sikku honno wiyantelan ko leñol an ngo re wonda lorude. Billahi, a sikkay ko leñol an ngo wonda lorude, kono janngo janngo ko an ɓuroyta tampude. Ouais, ouais, ko noon woniri. Safe hannde sa ndaari on no saaku maaro no jara 350 000 ou bien 375 000 Guinée. Honno wiyantelan ko meɗen ɗo Conakry, hein? Kombo ɓuri tampude hannde, wona Pullo Fuuta de, Pullo Fuuta kala honno wiyantelan, ronditiiɗo juuɗe, o annda ko yahata, o ruttitoto Fuuta, foññeno toon, jaabereno toon, torino toon, kappeno toon. Est-ce que kamɓe ɓe jogii ɗin piiji? Ɓe jogaaki ɗin piiji? Kadi sa yi on, kadi sa yi fulɓe ɓu wona ɓe tampineede wano honno wiyantelan ko absi ko wiyotonɗa ko fulɓe jooɗiiɓe honno wiyantelan wiyama honno kamɓe ɓe ala village mo ɓe immori Fuuta Jalo. Jibini ɗon ɓiɓɓe honno wiyantelan, ɓiɓɓe mum heɓi ɗon taaniraaɓe honno annda honno wiyante cosaane mum Fuuta Jalo. Ko ɓe woni tampude ɗon, ko ɓe wona wareede. Wallahi. Ha watti hoore mum honno wiyantelan fula soso, goɗɗo annda ko pullo walla ko ɗuma, sa woli ɗum ɓe yennama, ɓe yennama an ko contre leñol ngo, wona contre leñol ngo. Neɗɗo honno wiyantelan, sa haɓidama ha tampi, a waɗa replier base, a faami, ɗaɓɓoya forfait. Ko honto woni replier base? Ɗa wawi artude Fuuta Jalo honno wiyantelan, fowtoɗa, tega plan ma, encore ruttitoɗa. Wallahi. Ko ɗum woni ɗum. Kono an toujours ko watta ɗon ko ɗon, siɗa wadde ɓe yiyama honno, siɗa ñamude, siɗa lotade honno, sa yalti a yehi marché fof ɓe yiyama honno wiyantelan, a heɓata victoire yeeso maɓɓe. Billahi. Ko tampere rek, ko tampere rek, tampere tun ɓeydoto. Nden tampere noon, nden nde alana hay gooto sens. Woni kamɓe, woni enen, hono wiyante, woni goɗɗo e goɗɗo. Il faut partager en ɓerɗe men ɗe laɓɓinende, en fof woni huunde wootere, jonnindiren, ndaaren. Kala wawɗo en ittude situation, honno wiyante lan, dogina pays men on. Sande sa ndaari, honno wiyante, ɓe innete ko Pullo Fuuta. Kono enen re yalta grand, kamɓe ɓe yaltiri partout. Ah, partout, partout. Voilà, jooni no honno wiyante lan, jooni ndaar honno ko malgré ko yennindirta e maɓɓe ko panelji ɗo ko, ndaar hannde sa yehi Maroc ɗo, honno wiyante Maroc, ko boyji ɗi wonta ɗo, honno immigré ji ɗi. Hannde ko enen e maɓɓe jillondirta toon. Ko nanata ko koto ɓe innata en, ko koto, koto ɓe innata en, koto, koto, ka on tigiri heɓa ko faala, ñande on tigiri heɓi ko faala, lumboy fof wondu man, ko on daroto yenna ma, hara honno wiyante lan, hara duuɓi, duuɓi, ka woni mo ñamminde, woni mo waɗande piiji 9, 10. Yo Allah wallu en tumbo problème on, o tiiɗi. Il faut noon, on, il faut, kan noon ɓeynuma leñol grand, leñol teddata tanki a teddinaali, ko immorde honno wiyante lan, ko ƴiƴan ɗan tawaɗa e mum ɗan, tanki a teddinaali ɗan a teddata, ɗum noon ko ɗum ɓuri e lorude. Ça fait an sa ndaari honno wiyante lan, janano no ɓuran ma leñol ma ngol. Iɗa daro, iɗa ɗuman, toujours an force leñol ma ngol ɗuytoto. Ɗuytoto, a ɗuytay force on, a ɗuytay force on, ɗum le force on duwa ka ɗuyteede. Ko duwa ko ñande fof ko en ɓeydu force on. Ça fait kon woni ɗuytugol force ɗuma leñol. Yimɓe ɓe woni annda wona matière de okkitirgol to ko rewɓe rewɓe. Wona ɗum de grand. Sen jooɗike hannde en timmi en fulɓe njowo walla en fulɓe tato haale langage men on. Ko ɗum ɓuri ko accete langue men on haale langage goɗɗo. Wona fier, wona fier, fierté. A faami? Hannde sa yehi honno wiyante lan ko partout Afrique, partout honno Guinée ko meɗen honno ko waɗɓe mise e maɓɓe kamɓe yimɓe ɓaleɓe honno wiyante lan ko pullo dartoɗo mantora susu ou bien maninka ou bien landuma ou bien tooma ko waytata noon. A faami? Ko rarement sa yi pullo honno wiyante lan haalo pulal anndu on ko Fuuta Jalo o jibina o njandi. Kono majorité ko jibina Fuuta Jalo njando e Conakry kon fof ko langage ɗo mantorta. Ɗum noon, honno wiyan, siɗa haalde langue goɗɗo, iɗa jonna langue goɗɗo doole, honno wiyanteela? A ɗumannoto, honno wiyanteela, langue ma wonɗa ɗuytude? Hannde honno wiyanteela, so siɗa yeeyde Conakry, goɗɗo arino. Ça fait ɓenni leydi ndin koyen fof hawtindi. Gooto kala no jogii droit, honno wiyanteela, haalugol langue mo faala fof. Ɓe innaali ma ko langue ɗo haalta. Honno wiyan, sa ari a tawi lan miɗo yeeyde comptoir, honno wiyanteela? Honno, sa haalani lan e soso ou bien français, honno wiyante? Min mi nanta ɗum no, sa haalani lan fal forte, mi fortete haala langage an, janngo sa aroy ko wiyata ko to yeeyam? Non, matière ji ɗin fof ko banque ji. Kamɓe ɓe yiɗi haala maɓɓe, kamɓe ɓe woni fier, a faami? Enen problème woɓɓe no ton haray no mari complexe. Andi goɗɗo ɗo woni yo haala ma yiɗu nan, yiɗu haala ma ko, ka ndaaru, ko woɓɓe watta, ay, ɗa tun chinois ɓen ɗo. Faami? Chinois, kamɓe ɓe jonnidiri juuɗe, ko ɗum waɗi hannde e nder aduna o, le monde, ɓe woni top. A faami? Ɓe ɗuuɗi non. Lagine non ko ɗum sonja enen fulɓe ɓen. Eɗen divise, surtout enen fulɓe Fuuta. Ay, eɗen divise, bro. Iskoro naafikiiji ɗin no ɗuuɗi. Andi, en pullo kadi. No andi mo, a faami? Respect on no manki hakkunde men taw, en jonnindiral juuɗe taw no faami. Grand, ay, on no wiyanteelan, ay, leñol men ngol, sa ndaari, Min peyji ɗi mi tourni ɗin ko sous-région ɗo, wano fulɓe Fuuta ɓurɓe hayfude ɓen, sa ndaari ɓen ko Sénégal jibina, Sénégal ɓe jooɗi. Yafoɗa noon ko parole. Kono sa ndaari e ɗiya peyji ɗo, kala ko yawruɗa honno wiyan hawruɗa e pullo Fuuta, annda e o ko pullo Fuuta hawruɗa. Ça fait honno wiyante langage makko ngo ɗuman ko pullo Fuuta gooto men, pullo Fuuta remme mbotoɗa, jibinaare ɗo ma mi nanta pulal. Kono sa e Gambie, Guinée Bissau, ɓe Hamali Bamako, sa haalnimo pulal, sa moyta ko kanko ɓuray ma nande pulal. Way, o wolay, o wolay. No woni ro. Ça fait, ko ɗum woni ɗum, honno wiyante, ko anndugol ko wonɗa kon, ko anndugol leñol ngol, leñol ma ngol, ko leñol ma, wano ɓe wonɓe France ma nokku, teddinangol, leñol wongol dow. Kono noon ko Allah anndi ɓurɗo oya, il faut respecter hoore ma, teddina hoore ma, annda an kadi engagement on ala ɓuri leñol ma ngol. Amad, acci mi yewda, mi landa ɗo grand amen, Mr Barry, Malik Barry. Eyi, so jarama, grand. Jarama. Ɗum mi addude ko e debbo pullo Fuuta, ko français wonno la haalda. Haali rek, ɗengal ngal mi anndi pullo, a faami. Mi acci mo nder, kono yehi ha problème heɓoyi nder, ko kanko noddi lan téléphone, no innala, Monsieur Barry Miñan, wallan e ɗum ɗo naatirɗo. After min ni mo jaaja ka pullo, o inni lan ko mi pullo kay, ko Jallo mi yettete, wi mo ko ɗo non bonnuɗa affaire o. On commence o inni lan kana ngala bandiraɓe, min numa on no min ko mi bajjo ko nena, wota liggintin nan si miɗo jogi bandiraɓe walla mi ala bandiraɓe. Ok, joni, ko ɗum waɗi neɗɗo, honno, sa ari a tawi musi. Mamadou. Joni, saɓen grand jon kadi mi nana ko faala wulde kon, jonna mo yewtere nden ka. Ɗo mo yawi yewti, ɗo, mo yawi yewtide tun grand, haade yaade no jenti on, mi taw tun live on. Ok. Ɓe wola fi la Guinée quoi, fi affaire pullo, yagal ma ɗum andi. Kono andi mawɗo, jama on, jama wala ɗum quoi. Andi ko la Guinée tun yahata yeeya pullo, yewta mo pular, mo wolande français, ma mo wolande soso. Ko ɗum ɗon, la Guinée tun yahata ɗum ɗo. Merci. Ino, pijirin tuma goo. Mi annda tawi hara oti faltake, anndu ko pullo ma tawi mo faltake, hara mo halle ma piiji goo. Kono mawɗo, pijirin no ɗum anni en. To Malik, a Europe ɗo ɓe waɗay, surtout ɓe wonɓe France ɗo. A yaha ɗo France, yiya pullo, fotton ni yewtuɗa ma pular, o jaaba ma français. You know? It's sad, man. Kono, sikkare pullo, ouais, no wawi, no ɓe waɗa. Ko angal pinal non. You know? You know, lo Sénégal. Leñol ma ngol de wona goɗɗo hersin fi wolugol ma ɗum ani. Kono min sikkana woɓɓe maɓɓe non. Tentini, par exemple, no la Guinée ni. Mawɗo, mi annda ɓen ɗon wona wonde maɓe hersay, kono tun kamɓe ɓe sikkude sa woli ɓe, a woli pular ma, problème ko ɓe jaabike ma e pular hare ko fii ɓe walle. Min grand adi yehi fenno. Thank you, thank you, bro. Way, way, ko gonga. Yeah. Sa yodde ma pula ɓe sikkare ɗa fala goɗɗum. Ma iɗa. Yeah, haray kamɓe ɓe, min mi yehi ko, min mi yehi Lagine ɗo, andi kon tun Lagine, par exemple, aéroport ɗon. No e feƴƴo ɗo, mi annda tawi ko lumbo e sirate mawɗo. Aɗa yehi ɗo, no jogii ma no wano 2 kilos, e ɗum a feƴƴintinno ɗum on quoi. Andi ɗo, seɗa yaade, a ɓay jonde tawi wano sac ma mo bambuɗa o. Ɗum ɗon ɓe yoɓintama ko aéroport, so yaade leyɗe Portugal. Mi yehi ton noon, ɗum a sac mo bambi on, debbo on, debbo pullo goy. Mo jooɗi ko ɗum a mo waɗi ɗum on fof, mo inni o sac on, mi dowaka mo ɗum ana. Min mada. Min o sakule, ko ɗum mi iwdi Bruxelles. Haa mi hewti ɗo, Bruxelles lanndake mi ɓay ko ɗum ɗon no duwa mi jogaade quoi. Ɓay ko laptop woni nder to, mo inni ɗo wona Bruxelles. Min ok. Mo woni direct français. Mo wala la ɗum min mi nanta français. Mo inni mi duwa janngude français, ɗo e mi arde Lagine. An jaabotonoɗaa mo, anndi ko on ɗum jaabotonoɗaa mo, grand? Oh, grand. Non, non, grand. A lanndotono mo on, a lanndotono mo on no wiyantee lan. Nen makko on, ko bam makko ko jibinta mo, est-ce que kanko arduno e ɗemngal français? Anndi Ɓunndu Furdu, frontière Sénégal e Guinée, mi waddi ɗon e Pullo Fuuta. Hono wiyantee lan, ɗum a chef police maɓɓe on ko Pullo Fuuta, Jallo yettete. Haa inni lan min ko mi waasuɗo needi, wi mo min a anndaa lan waasere needi nden sah. So tawi no wona sabu enen tun e ɗuma, si min ni no ya ɓorta, ɓortotono. Honno wiyante, min alaa ko impose ɗa lan, honno wiya déjà an, honno wiyante lan, annda droit de passage, honno wiyante lan, annda droit de hay gooto, maana no wonɗa comportade yeeso yimɓe ɓen non, labaaka, honno wiyante, an sa yiɗa jooɗo ɗo, ko menen feƴƴoɓe yoɓay ma, wona woni yoɓude hoore ma. Il faut teddina men. Ɓe waɗay. No anndi grand piiji go no woodi, e Allah dandu goɗɗo iwa, par exemple, yaha ɗon. Anndi, e nde ñande ɗon, si mi jokkuno mo ɗon, mi heɓano problème. Hara ko mi heɓata problème, kanko mo heɓata. A faami ne? Ko ɗon wiyen kadi mi waɗi, mi inni jooni tun mo fentu, ɓay mi woli pular mo ɗumanaki. Ha, kono grand piiji go no woodi, o holta tun, anndi leñol ma toujours. A maray, ko waɗi ko boni o, ko a maray. Voilà. Ɗum, ene piiji go no woodi mawɗo, si wowlama e yaasi. Anda e ɗuma ko e hakkunde men moƴƴindira quoi. Ay, en moƴƴondira. En moƴƴondira, ɗumanaki. En tini Lagine noon, Lagine noon, ɗum andi dangereux. No Lagine wallahi no dangereux. Menen sallon ɗo. Mawɗo pullo a soofida, piiji go no waɗa babbana goɗɗo go. A wata wadde. Ma wola tun jama on tigiri ko kamɓe tigi ɓe soƴete mawɗo, ɓe soƴete vrai, vrai. Ouais, ouais. Ino anndi piiji goo so acca, piiji goo so anndi tuma yo ko leñol ma ngo jokka. A woni noon fi wadde ko naafigiyagal mawɗo ɓe soofinde hen. Kalta Mamadi kadi. Kamɓe ɓe annda ɗum de, kamɓe sa jokkiɗo pullo gooto ɓe fof ɓe jiwda e ma kadi, bro. Kamɓe ɓe innayni ko mi waɗa e naafigiyagal ɓe yaha mi wona hella to. Ɓay Lagine ɗa yiyay ɗo, ɗa ɗumanno ɗo e pullo yaha wonda e sosojo on contre ma kadi. Haɗa ko siɗɗo makko en, bro. Hey, ko ɗum waɗi piiji goo no toon, yo Allah wallu en. Ɓay fa yii, o laamu ɗo no sattani en Lagine. Anndi ɓernde ɗen kadi, Allah kadi koy ko ɓernde ɗen darta koy. Kadi, sa ndaari, naafino ko sabotugol leñol ngol. Iɗen bewi trop, bro. Bewre nde no ɗuuɗi e leñol pullo. Anndi pullo so yeɓi, so yeɓi tigi tigi, bro, a wonay, on tigi wonay vrai maccuɗo ley makko. Sa ndaari, ɓe ndaara ɗo, ɓe inna, ok, ɓee ɗo, ɓe ndaara, so mi jonnii mo pouvoir ɗo, no gasa. Ko honno wondirta e ɓee jamaa ɗo? A faami? Ko ɗum waɗi ɗen duwa sansude dey. Ɗen duwa sansude moƴƴa noon, wallahi. Si ɗen faala o laamu ɗo kadi, ɓernde ɗen laaɓay vrai. Jonnindiren juuɗe. Eɓe unité hakkunde men. Ayi. Enen hay jooni ɗen jogii o affaire o village e village. A yiyay ɗo, yaha ɗo e pays, e village um, landoɗa, o lando ma, ɓe inna, ok, innde ma ɗen ko ni, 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 o lando village on to yiwɗa. So o anndi na village gooto won ɗon, na village gooto yiwɗon, o inna ha, no, siɓɓe ma ɓen no tu. Haray ko haala gooto won ɗo haalde goy, on fof ko Fuuta yiwɗon. O inna no, ko mo a Laɓɓe, o inna no, ɓe Laɓɓe ɓen no to, ɓe Pita ɓen no to, ɓe Maum ɓen no to, ɓe Dalaba ɓen no to. That, man. Ɗum ɗo sansude ɗin ɗo jikku fof. Anndi ɓeya leƴƴi annda ɗum. Ay. Eh? Ayi noon Muraan ɗum. Ko ɗum noon duwaɗen ittude ko mentalitéji meɗen. Ɗum noon ko wolɗa ko. Ɗum noon haa jooni no kontinde. Sa ari ɗo a landike goɗɗum, ɓe yettonma ko ma on ta wi ko ɗum, ɓe nate mo ɓe Laɓɓe ɓen no to walla ɓe Pita ɓen. Comme no maakirɗa ni grand. Jooni non honno wiyantela, honno en fof ko Fuuta Jalo, en fof ko ɗengal gootal, honno wiyante an hannde, honno hay si ko Labe jeyaɗa, honno wiyantela an? Iɗa anndi Pita, honno wiyante min kadi si ko Pita mi jeya, miɗo anndi Labe, han? Iɗa anndi honno wiyantela an enen ɗo, honno koye ƴiiƴam gootan, honno koye langage gooto, honno koye piiji 9, 10 ko enen hawtidi. No, Grand Bari, ɗum ɗon noon, ɗum ɗon min mi ko mi innata télé-ma on côté ɗon. E wata sansude ɗum ɗon, fii innugol, par exemple, ko a Mamum ma, ko a Pita, ɗum ɗon, min mi heɓa, min mi sikka ɗum ɗon ko ɗum problème ɗon. Ɓa heɓe portoɓe ɗiɗi. Non, grand, min noon, grand, min mi Pullo, min ko mi innata min mi jaɓata ɗum. Hannde min min toujours sa landike lan, mi yettoma ko Fuuta Jalo mi jeya, point final. Andi ɓe waɗa, ɓe inna ɗo, exemple man, yo mi haalu gonga. Andi wano Sierra Leone ɓe annda ɗum, ok? Wano fulɓe wonɓe ɗo, ɓe kamɓe ɓe annda affaire village, village. Kamɓe ɓe anndu tun ko a pullo, c'est tout. Ino ɗo vice-président on, ko village goo, yimɓe ɓe landata ko mo ɗum, ɓe haaja, kamɓe yo won tun ko pullo laami quoi. Kamɓe ko ɗum ɗo. Non, télé-ma laamu on, non, télé-ma laamu on, a innata Mamu on, mo maako ma on tun laamoto. Na télé-ma ɗum ko ɗum de. Kono fii innugol, par exemple, kanko, ɓay, ɓe jooni min kala anndi, sa landi kala no jooni ko mo on to. Min nay ko mo Mamum ka. Kono ɗum ɗon, wona ɗum ɗo woni problème men on. Non. Grand, wona ɗum ɗo woni problème men on. Fii innugol ko ma Mamum ko a Pita, non, non, non. Mi sikka ɗum ɗo woni problème men kon tun. Non, na problème, ouais, ouais. Ya, min ko mi innata pullo ko pullo. Kala mo yewtude ɗum haala gooto, ɗum ɗo mo ennay tun ko gooto on. Kono fii innugol jama on accay innugol ko a Pita ma ko a Labe, ɗum ɗo wata jamais ittugol mawɗo. A fottata ɗo kadi goɗɗo landata ko mo ko honto iwruɗa. Non, Mister Malik, na ɗum ɗo mi wonne wolde. Sa wallay mo, wallu mo. Ka innu, ko ma siɗɗo ma tun walla. Yes. Non, ɗum ɗo mi d'accord ɗum ɗo. Fii wallugol goɗɗo, min ka, aha, mi innata jooni, par exemple, enen ɗo jooni, sen fotti ɗo, mi inna mi wallatama ɓay wona musiɗɗo am. Ko ɗum ɗo woni problème on. Innata ɗum ɗo. Ko ɗum on mentalité. Kono fii landagol ma grand ko honto ko ma Mamun ma Pita ɗum ɗon. Toujours ɓe jamma on landoto ɗum ɗo e. Non, ɗum village, ɗum no affaire village on, ɗum no woodi. Ay Nigeria ɓe mari sifa ɗum ɗon. Ay, bon, tigi tigi, wallu mo, sa wallay, wallu mo ko siɗɗo ma. Ko ɗengal gootum, ko haala gootum wonɗo e haalde, a faami? Fuuta Jallo fof ko gootum. Wallu mo sa wallay mo. Ayi. So on mentalité noon ɓe ɗo a ittude ɗum ɗon fof, ko hakkil maɓɓe. Ayi. Kono fii affaire politique la Guinée on grand. Ah, ɗum ɗon jooni, it's like, it's in the pause, my brother. It's in the pause. Yeah. Manike jooni. So ɗum ɗon, amek ɗum ɗon jooni, jama on. Because even this force vive, force vive, ko maruno ɓe hakkil, force vive. Ɓe duwano waɗde ɗo date. Non, andi. Ɓe duwano waɗde ɗo date. Andi affaire on. Waɗa date Europe ɗo, ɓe inna Malik. Ɓe inna date gooto, ɓe inna Europe, Belgique, France, Allemagne, andi. Hollande, Amérique, ɓe yalta, ma, ok, Europe, ɓe yalta date ñalande wootere. Ko kala yaha ko banque ɓe waɗa manifeste. Ɓe innugo ko seeɗa seeɗa, ɓeya waɗa to, ɓeya kadi waɗa to, gonɗo noon, ko combat noon. Non, andi grand. Grand. Andi sa remarque honno, onon wonɓe Occident ɓe, sa ndaari ligge mon ɗen permettata on ɗum. Kono ɗum ɗon ko wiɗa ko no waawi waɗeede huunde wootere. Onon waɗon soutenir wonɓe Afrique ɓen. So tawi ko t-shirt, honno ko t-shirt ji sotte, kapu ji sotte, a faami honno ndiyan ko yarete, a faami ɗum a fof, a faami waɗon soutenir peuple honno wonɗo Afrique on, a faami honno wiyante lan. Ɓen ɓe porta combat on, combat on, a faami honno wiyante lan. Ɗum c'est pas l'appel, honno lundi ha vendredi, lundi ha lundi combat no waawi waɗeede. Ɗum ɗon ɗum anna, ça fait onon on permettata on waɗon manifestation honno wiyante lan toujours. Wona toujours, ara ɓe waɗa ñalande wootere, ñalande gooto, ɓe inna, ok, o date ɗo, mo kala wonɗo Belgique, yimɓe ɓe wonɓe Belgique ɓe yalta, yimɓe wonɓe Allemagne ɓe yalta, ɓe foya, yimɓe wonɓe France, ɗe on date, ñalande gooto quoi. A faami? Ɓe waɗa ɗum, haray na ñande o ñande ko seeɗa, seeɗa, seeɗa. Ɗum na combat noon, bro. Wona combat noon, ça fait ko 20 personnes ko daroto devant ambassade, honno wiyante lan, si ɓe ndaari, ɓe ne, ah, ɓe de, ɓe honno ko théâtre ɓe ari fijugol ɗo. Théâtre, ko retard noon. Non, a faami, voilà. Kono piliɗe ko yiwɗa, ko wiɗa ko yiwɗa e 2000 personnes, 3000 personnes e devant ambassade, hein? Mr. Malik, Mr. Bari, Mr. Bari. Andi tawi ko goonga e wolindir ɗo, andi min tigiri ñande min nino, ma mi waɗa manifestation leyɗe Portugal. Kono sa ndaari hannde, hannde ko woni feƴƴude kon la Guinée, manifestation wata ittude hannde kadi Dumbuya. Tawi ko goonga faale en wolindirde ɗo. Non, andi Andi manifestation on ko on no waɗirton mo ton, hein? Iɗon waawi mo waɗde. On fof on no wiyante lan, ko on no wiyante lan, créé on groupe ji WhatsApp. Ono wonɓe France, wonɓe Italie, on no wiyante lan. Gooto kala e pays mo woni on, ɗumanno. Iɗo waawi tawtindirde sa groupe WhatsApp ji ɗi, ndi wona gootum ɗo haa États-Unis, haa Canada, haa Australie. Ko andi ko honɗum ɗumannoto? O wiyay jooni, malgré kala ko honno wiyante autorité guinéen jo immi Guinée, pays mo wi cip wo Europe, hein? Yo foppu mooɓo honno ko hôtel ko woni ɗon o manifestoɓe empêche mo. Honno wiyante kadi nangon mo fuso mo hornde. Ɗum noon sa waɗi ɗum honno wiyante lan deux personnes, trois personnes, autorité on acce yaltude. Non, andi, grand, acci jooni mi lanni toon ko mi haalno ko wulde, nani? Andi problème la Guinée hannde, e Allah dandu Afrique seeɗa quoi. C'est ani enen tigi se wallindiraali hoore men, mbasa nde ndaaraali hakkunde men. Innen jooni ɓe portoɓe ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Mawɗo, jamais Afrique no pays ji, mi nata Afrique fof goy, ɓay fof no pays ji goo. Ɓe heɓi hakkil jooni, ɓe utilisa ɓe woni. Hannde la Guinée hannde mawɗo, Doumbouya no jogi, ɓe portoɓe no supporti mo 100% mawɗo, 100%. E ɗum no watta men. Par exemple, mi noddete ɗo pays ji, a wata wonde hannde kadi ko yaasi waɗa piiji goo. Dar sa dari Siri ɗo, koye ɓe jeune ɓe imminoɓe ɗo fii pirigol o. Ɓe piri mo na ɗuma de. Ɓe piri mo haa ɓe sikkude, aduna Allah fof sikkude ɓe ɗo ɓe ni jooni ɓe wari give up. Kono ɓe ɗumanaaki, still ɓe nder ton. Ɓe yehi kadi Irak kadi ko le même chose. Libye kadi ko le même chose. Ya sikkule ɓen ko yaasi ɓe wonno ɓe ittano ɓen, ɓe ittatano ɓe. Jamais ɓe ittatano ɓe fes. Kono fenɗo hannde ko woni feƴƴude ko la Guinée mawɗo. Non, non, non. Ɓen salike, ɓen salike vrai, vrai. A yiɗe balɗe ɗo, bisiki ko hanki, ali, ɗuma Dangote la Guinée ne. Hanki mo, hanki Dangote o Nigérien jo. O won ɗo hannde ɗuma, o patron jo Nigérien o. Ayi han mo e la Guinée ka. Dangote, ya. Eh, pour investissement. Ya. Mawɗo sikkude, ɓe kay, komɓe no sikkude a bonni ndi leydi. Ko marɓe en mbuuɗi koy, ko kamɓe bonni aduna o. Ah, ko ɓe faala kon ko ɗum woni feƴƴude. No hay so Amérique. Actuellement, on no wiyante lan. Ko fewndiɗen ɗo wolataako. No wolirɗa fof wooday ko yeggituɗa. Exactly. Ko ɗum enen, ko ɗum Tupac innayno, o money rule the world. A ko ɗum hew ko andu o aduna noon fof fewndinen ɗo. Marɓe en mbuuɗi kamɓe woni dirige aduna o nani. Kamɓe woni jiiɓude aduna on fof, kamɓe woni jiiɓude aduna on fof. Kamɓe woni jiiɓude kala hannde ko ɓe mari intérêt mawɗo, kala ko ɓe faala on ko on jotto ɗon. Andi ɗum, andi tun la Guinée woni retard ɗo, woni retard. Andi Doumbouya, enen en salaaki Doumbouya jooɗo, kono Doumbouya ko occidentaux ɓe joɗɗinɓe mo ɓe wonmo ɓe waɗde utilisé, ah. Enen ko ɗum ɗo waɗɗen compte. So anden, honno wiyante, o ko Guinéen ɓe ɓe laamani, o ara, honno wiyante lan, o créa gese, maaro, gese fuuñe, gese banana, reme, naɓen, yeeyen, a faami, ah. O moƴƴina honno Guinée, école ji, hôpital ji, laawi, courant, a faami. Ɗum fof Guinéen ɓe ɓe ngannda e way vraiment, o ko pour sofugol peuple guinéen o ari. A faami? Ɗum fal forcé en waɗayno mo soutenir, kono an honno kargo wara peuple on, kala ko wujjuɗa, ƴetta naɓa Occident, halfinoya. Hein? Ɓe. Acca men, acca men, acca yimɓe ɓen e niwre. Est-ce que ɗum ko laawol? A tolam ɓe on pays ɗon développement ɓe ɗumannaki taw. Non, non, kanko noon jooni, par exemple, ɗi, ɗuma ɗi contrat ji ko ɓe heɓi ɗo fof, wawa on affaire ciment ma ɗuma ni. Kanko noon jooni waawi waɗde utiliser ko hoore makko ɗon. Wonna jooni, ok, mo faala e Guinée men kadi hetto, ɓe golla leydi. Ɗum ɗon, kono kanko simo raati ɗo mawɗo, haray la Guinée boni. Simo raati gollugol la Guinée ɗo mawɗo, porto men ƴetta e ɗum ɗumaaji ko la Guinée marno ɗo fof. Ɓe yaltina. O signoy kadi contrat e hoore ɗum kadi. Andi ko woni problème o grand. Avant tout, contrat ji signanooɗi depuis le général Lansana Conté, ɗin fof ko duwanooɗi vérifiéde, ndaarte. Faam. Ndaara ɗi honno wiyante la, ɗi CNDD, Konaté, honno wiyante Alpha Condé régulno, ɗin fof ɗumanne honno ndaarte. Laɓɓinane peuple Guinée on, ha? Ɗum ɗo e ɗum ɗo woni ko leydi ga. Ami min ko piyu gootum mi hooli nan, fenanta on. Ayi, sa yi ɓeeɗo no ɗumannaade fii ko pullo laamu. Ko vrai, vrai pullo en. Vrai, vrai pullo. Min nata o janfata, o janfay de, mo wujjata vrai, vrai, fenanta mo. Wujjata. O wujjay, sa ndaari mo haray o jiiƴay non no mélange. Hannde, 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 sa ndaari ɗo. Ɓeyna fulɓe ɓen. Wonɓe ko ministre. Min naalde wano Ousmane Gawal nde, ɓen ko, ɓen no mélange, jiiƴa no mélange, a faami. Ɗum nene ɗuma, a faami. Ko hannde, hannde, si pullo laami Lagine ɗo. Hein? Si kaw wujjay ko, o golla e leydi, vrai, vraiment. Golla e leydi ndi, golla e leydi ndi, kono hay pul, ɓeɗo fof nanngaɓe ɗo, ɓeɗo fof nanngaɓe fii détruisgol, e ɗumam, e mbuuɗi leydi ndi. A yiyal pullo hakkunde maɓɓe ka? Non, non, pullo ɗum ɗon fof no anndi, pullo susta détournude. Ça fait pullo anndi ko ɗum hulata grand, ko wirtede, i waɗede humilié. Humilié, voilà. Ɓe miila pullo ko ɗum ɗon ɗumannoto quoi. To en tawa ɓe ɗumannade fii, ɓe tawi o laamu ɗo, si pullo ƴeewi hendi ko o laamu ɗo, wallahi. Anndi ɓennu ma pullo, hay si ko yaro beere, o suuɗoto so yara. O jottaako ni ɗon ko laawol ni o waɗa fof no yiyamo, n'est-ce pas? Ouais. A wayino, enen on eɗe wondi e kersa, e ɗum e hersa, iɗe jogii limanaaku. Piiji goo en hulay ɗi waɗugol. Ko ɗum waɗi, ko ɗum yiyata, wona wondema en alaa cuucal waɗugol de. Kala ko boni e ko moƴƴi de. Ko woni affaire on, enen en miijitoto, enen de on no wiyantee ɗum ɗo, si mi waɗi ɗum ɗo labaaka, ɗum ɗo mi tawaali ɗum ɗo mawɓe an no waɗa ɗum. Ƴaru Sénégal, Sénégal, Macky Sall ɗo ko laami ɗo Sénégal. O change Sénégal vraiment. Ɗi ɗum ko YouTube min no, ko Sénégal ɗi. Sénégal no jogi métro. Hein? A sikki Europe. Yimɓe ɓe no jooɗi nder tranquille, man. Grand métro le. Ayo métro. Train station. Ɓe yaha ɓe sooda billet, ɓe naata, ɗum fof ko technique. Ko honde tuma Lagine, ko e pays. Non, man, non, Macky Sall o golli dey. Lagine ɗum ɗon sen heɓi on président ɗo, ɗum ɗon ɓe waawi waɗde ɗum enna. Macky Sall ara o anda. Macky Sall golli, bro. Wallahi. No anndi ɓen na neɗɗo ɓaleejo ko dulluɗo rek, ko ɗum saa'i muran ɗum, ko ɗum wa'irta noon koɗo. Il respecte mo en. Ko yiwɗo ko laamu, golli Fof no anndi golle mo. Parce que anndi ko honɗum woni neɗɗo yiɗɗo pays mum grand. Hein? Comme no wonirɗon extérieur noon, ndaara, yaha yiya ɗum ɗo way vraiment visitugol toon pays ma no foddi e ɗum ɗo ara waɗa. Macky Sall ko noon gollira e ɗum. Mi yahi Sénégal, mi accano ɗum ɗo, hein, ɗo Sénégal. Voilà, a wayi noon. Kanko, o voyage ji ɗi o yahayno ɗin, ɓe innama on no wiyantela, honno ko bonnugol carburant, honno emo yaha ɗum ko gaspigol budget noon, a faami? Ɗum ko yahugol ndaara. Ay fende ko mi yahno Sénégal ɗo, ɗum ko tan Abdoulaye Wade. Ari ɗo ko burure on période, ton ko burure. O ari o change ɗo fof, na. Oh. Min non, vraiment, on no wiyante neɗɗo a yiɗay pays ma on. Ɓe waɗi en retard. Ɓe no waɗi en retard. Ñande Lagine, Lagine, hein, Lagine, ñande ɓe waɗi pullo, pullo laami Lagine, vrai, vrai Lagine change. Lagine, Sierra Leone, koye pays ji, hein. Si pullo laami ɗon, vrai, vrai pays ji ɗi fof change e ma. Fenantama dey. A nanaali, a nanaali oya 2000 ɗuma, 2010. 2010. A anndi 2010 ko oya yawno, honno wiyante lan? 2009, 2009 ko oya yawno Guinée. Ablaye Wade, anndi are on tuma ko CNDD jooɗino. Han? Ko ɗum Ablaye Wade wiide, honno wiyante Dadis Camara, o inni honno wiyante lan, o pays, si tawino ko min laaminoomo, honno wiya kala araynooɗo Guinée ko visa ardayno. Ayi. Ça fait o inni honno wiyante lan, onon, honno, o inni onon, on yawoto woni yimɓe ɓe, hiɗon jogii ko Allah jonnaali hay gooto. Haɗi régulon, han? Organise noon pays mon on, no golliron mo, accon ɗi coup d'état ji, warindiro. Mister Amadou Bari, Mister Malik Bari, Mister Masi. Naam. O wacce hakke maɗo ɗan haalde yaltugo yande mi jeeji. No problem, no problem. Ok, grand, no problem. Mister Malik, we need to talk. We get for call me, we'll talk. Okay, okay, no problem, boss. Okay. We get time. All right, bro. All right. Okay.